ha e ko Olel Piindi subaka ko yewtere nde rédaction Piindi radio waɗanto on e kala subaka. Olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta gilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e fina tawa ɗeɗo toɓɓe e ko wona ɗe fof ma kaale e nder yewtere Olel Piindi subaka. Olel Piindi subaka ko yewtere nde rédaction Piindi yuɓɓinanta on e kala subaka altine ha aljuma kala hen ko majjuma gilay actualité ha e ko nandi hen ma Olel ar humpitma. Olel Piindi lotti wempeƴƴerde mum ɗo e Anne Maris. Olel jaabi nangodiri funnangue hirnangue kam e rewo e worgo wulango humpito nangodiri auditeur uji Piindi nani humpito ɓe paami. jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗotoɓe saktirde Piindi radio kala e jokkorde on calminama yinde on manama e jettode sikki ala en garti e kattanɗe jomiraɗo jombade bawɗi baɗowo ko wela eɗo wela ende wela eno welira gam humnude aadi taade woni fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi adi amene moon e kala subaka altine aljuma so waktu heedi 8h30 nangi 9h50 ko hebnude on nde yewtere wiyetende Olel Piindi subaka. Olel Piindi subaka e oɗo subaka altine nayi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati to karallagal wonani en toon ko Oumar Diop micro ko musidɗo moon Amadou Moussa Anne. En jetti Daouda Diouf gummiɗo ɗo ko ɓoyani ɗin kabaruji labɗi nder leydi kame caggal leydi wondude e coftal ɓalli ko wona ɗum en gari e kattanɗe jomiraɗo jombade bawɗi gam humnude oɗo aadi yewtere moon Olel Piindi subaka ari no wowi ardude e kala subaka haysono tawi hande kewnoɗo en dusde o chroniqueur men Abba Sara ine jillu toon to Fouta e Kumbaru en calminimo e subaka hande o joni joni o gonɗen koye en direct ɗo e saktirde moon Piindi radio kono kadi en direct toon to Piindi TV on plateforme YouTube en calmini bandiraɓe yeɓoɓe en toon kono kadi ɓen heɗotoɓe en e nder leydi Sénégal kame caggal leydi ha tengti e nder ɗi radio ji ɗi ganduɗa ene cangi men e o saaha ine hen Dikki Sport FM la 93.7 toon to Tambacounda Demet FM la 92.2 toon to Demet wondude toon to Hunare FM la 104.9 toon to Hammadi Hunare kam e Danema FM la 90.4 toon to Matam toon to Fouta FM la 90.7 toon to Pété. En jetti Oumar Diop kono kadi en jetti ɓen haralleɓe men to banggue régie télévision wondude joguiɓe caméraji hani e réalisation e coordination kala jettama e oɗo subaka hande gam bandiraɓe wonɓe toon to banggue télévision e mbawa tigui darde kono kadi e famde yewtere nde joni joni en mbiyat Oumar yo ƴillit to banggue radio garen e lelgo woni programme yewtere men e oɗo subaka altine nayi lewru décembre. programme yewtere men e oɗo subaka handi no wayno garaten koko yewti e météo du jour kabaruji weyngo gumriɗi en toon to ANACIM caggal mum pawten hen ko éphéméride du jour ko hakkillaji poti jaggude o ñalawma nayi lewru décembre revue des titres heeta hen caggal muɗum ma en pawa hen Olel bedde Olel diwan hande yilloyto ko toon to Matam hono no kala ñande altine e on tuma garen e type du jour hande cuɓanɗen bandiraɓe ko Amatamba Diop kawruɗo e lajjal aljuma jewtuɗo ɗo passage makko mbo rewno ɗo e Piindi TV
émission arpoten ma en keɗomo kono kadi sikkela ma en jiimo toon to Piindi TV e on tuma ko ɗon ndeweten eɗen jogui hobɓe kono pour l'instant ko koɗo woni ɗo ko nden mbawaten tigui yewtidde makko ɓen hobɓe noon e oɗo saaha ɓe gummi ko ɗo e Dakar kono iwdi ndi ko toon to Falde Kanel sukaɓe eleweɓe étudiant ji département de Kanel waabiɓe nder nden fedde wiitede CDK ko hoorejo makko joɗɗen ɗo paami programme o hannde koni o siforto haade men yaadni e météo du jour en dokkal konngol koɗo men omo ɗo jooɗi o wiyete ko mo ganduɗa kam tigui woni Abou Sall hoorejo CDK mbo Kanel. Abou, assalamu aleykum. Waleykum salam. Mi salminima. A juurama, salmirama, ñagama duwaw. Kadi a weltanama aussi e invitation ma. Kadi aussi min beltono wa Piindi TV fof. Auditeur uji mum e téléspectateur uji mum fof. Tigi. Merci beaucoup, on calminama. A jarama, mboɗo andi musidɗo ma goɗɗo ma ar inchallah. Eyi garmi ɗo noon kadi aussi pour wadde préciser ko inde collectif des amicales communales et départementales. Et départementales de Kanel. Les 12 communes, plus les coordinations départementales. Kadi fof ndendi mbaɗi hande collectif haɓere wotere pour wadde défendre cause ɓen fof mi garmi nornaɗi inde mumen hande. Tigi donc wona costume wondema président CDK tan garanɗa ɗo. Wona ɗum tan. Ko dendagal département de Kanel garanɗa ɗo. En cuuɗat ko adduma ɗo ko inchallah ma en garoy hen so Allah jaɓima bandiraɓe paam holko saabi bismiɗen bo ɗo e oɗo subaka ma en jewtide makko toɓɓe jaaƴƴi so Allahu lamɗo jaaɓi to banggue goƴaji mabɓe kamɓe janggoɓe ɓe wonɓe ɗo e Dakar kono kadi e wonɓe toon to Thiès toon to Saint-Louis hani université ji kewɗi ganduɗa ɗi ne tawe e nder leydi men Sénégal tawi ɓesgu Falde Kanel naɓe ne tawe toon ma en garoy hen so Allah jaaɓi joni joni paaɗen koye rogere men arwanire nden woni météo du jour. Météo du jour ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal cal tammingal gueɗe weeyo leydi ndi ne wayno ɓe gandini en e ɓataki mabɓe hannde o nguleyki ki ma tolno hakkude 36 nangui 40 degré Celsius so tawi noon ko banggue ɓen jimɓe e maayo hango ngo woni diwan littoral ɓen ɗon ne wayno tan nguleyki ma sabor puɗortoɗen ko ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ene wayno ɓe kolliti fini ɗo ko 24 ñaldete ko 26 degré toon to Thiès e Tivaouane ko 23 ɓe piniri 22 ɓe ñaldata ko 35 Mbour fintoon ko 23 degré ɓen keɓori ñaldude ko 33 Saint-Louis du Sénégal Bango ha toon to Dagana ɓen piniri ko 22 degré ma ɓe ñaldu 34 Podor ko falde e nder on diwan mbo Saint-Louis du Sénégal fintoon ko 22 ɓe ñaldata ko 36 Louga ɓen piniri ko 21 degré ma ɓe ñaldu 36 Linguére fintoon ko 23 ɓenne ma ñaldu 39 Diourbel fintoon ko 23 degré ɓe ñaldata ko 37 Kaffrine ɓen piniri ko 17 degré subaka woni ɓuuɓi ma ɓe ñaldu 41 Nguleyki hendu ummortoki toon to Rewo ene tindi funnangue no wiiri on ɗon kabaru Fatick fintoon ko 22 ɓenne ma ñaldu 37 toon to Kaolack ɓe piniri ko 24 degré ɓe ñaldata ko 38 degré Celsius Tambacounda e Koumpentoum fintoon ko 23 degré ɓe ñaldata ko 40 degré Goudiri e Bakel ko palde nder on diwan Sénégal oriental ɓe piniri ko 22 subaka ma ɓe ñaldu 40 degré Matam fini toon ko 22 ɓe ñaldata ko 39 ko wona ɗum toon to Kédougou ɓen piniri ko 22 degré ɓe keɓori ñaldude ko 37 toon to Kolda ɓen piniri ko 20 ɓe ñaldata ko 36 degré Ziguinchor e Bignona ɓen piniri ko 21 ɓe keɓori ñaldude ko 35 Cap Skirring ko falde nder on diwan worgo leydi Sénégal ɓen piniri ko 22 degré ɓe ñaldata ko 32 Sédhiou fintoon ko 21 degré ɓe keɓori ñaldude ko 36 ko ɗum wonno ko ana sim hemnuno en ko yiwti e on ɓatake météo du jour joni joni paaɗen koye rogere ɗimmere nden woni éphéméride du jour. éphéméride du jour ɗum ko caggal nde 8 heures fayi hojomaji 42 ɗum haalata ko yewti banggue tarikh
woni ko kewno ɗo e nder leydi meɗen Sénégal puɗɗortoɗen ko ñande 4 lewru décembre hitande ujunere temedde jeetati capannayyi e jeeɗiɗi woni 1847 mbiyen ene wayno on ɗon tuma hawre koye pewnitgol ko wiyete réforme on organisation judiciaire ɗum koto banggue ñawoje leydi ndi tagal noon nde darna oɗon tribunal musulman spécial woni tan nden ñawirdu julɓe heerindi tawi ni ɓen ñawoɓe kala ñawata koko fati e banggue hono dewle wondude e ceerle hani e ndunu woni ko fati e banggue ngal ɗon kuulal Sénégal heeɓi ɗum ko ñande 4 lewru décembre 1847 ñande 4 lewru décembre hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e goho 1861 e on tuma na ƴetti golle mo ganduɗa kan woni capitaine biteɗo Jean Bernard Géré Guibéry gouverneur du Sénégal lomtino ni on tuma ko gouverneur Louis Faidherbe ñande 4 lewru décembre hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e goho hawri ko ciifodiral nanodiral hakkude gouverneur Louis Faidherbe e on dammel biteɗo Madiodio Degen Kodou Fall tawi koko fati e banggue on ɗon traitement ko yewiti ha joni e on ɗon banggue Kayor tawi ni ko wonno koye jimadi ndin leydi France ñande 4 lewru décembre hitande ujunere e temedde jeenayyi e nogas 1920 e on tuma hawri kene darna on ɗon conseil colonial du Sénégal tawi o lomti ko conseil général du Sénégal ene wayno noon o jopino hen walla ni o rendinno ko ɗin commune aji 4 gonnoɗi ɗi e en exercice e on ɗon tumo tawi ni ɗin commune aji 4 kala wonano ɗumen toon ko conseil colonial tawi kanƴi kala ɓe cuuɓo hen ko yutti koye membre uji mabɓe tawi ɓen suɓetanoɓe ni ko chef de canton en e conseil colonial tawi ni ɗum momtanoma kadi e lewru walla mbiyen ni momtanoma 1946 manam caggal nde ɗum darno duuɓi nogas caggal muɗum nogas e jeegom pour mbaɗen précisé 4 lewru décembre 1960 hitande lewru me leydi men heeɓi indépendance e on tuma hawri ko Sénégal e on ɗon organisation internationale du travail o yite ina tawi on ngal gollorgal mbiyen walla nden fedde darno ko 1919 on organisation noon wonti ko wiyete agence spécialisée des nations unies tawi ko hitande 1946 caggal tan hitande ko ɓennuno on ɗon deuxiéme guerre mondiale ñande 4 lewru décembre hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeegom 1966 hawri ken uddita toon to Thiès tawi udditno ɗum ko président Léopold Sédar Senghor e tawtorede nando makko mbo leydi Mali Modibo Keïta ɓe gudditi ko wiyete hono manufacture nationale tawi ni ɗum ɗon koto banggue tapisserie ɗum ɗon ni ne wayno initira on ɗon manufacture ni watta ko manufacture sénégalaise des arts décoratifs woni MSAD e 1973 ɗon inauguration noon ne wayno ari tan ko caggal nde ɓennuno ɗo nde leydi men darnuno walla ni jabbino on ɗon festival gadiɗo biyeteɗo festival mondial des arts nègres bannoɗo ɗo e Dakar ñande goho ha nogas e 4 lewru avril hitande 1966 ñande 4 lewru décembre 1973 e on tuma haw kene darna oɗon officiel de l'office de radio division télévision du Sénégal woni ORTS tawi noon ɗin ɗon émission ngaji kala puɗɗino ni yuɓɓinede e nder on ɗon chaîne ko 1972 gam wadde retransmission en direct on ɗon jeu on ɗon jeux olympiques de Munich toon to république fédérale d'Allemagne ORTS noon ne wayno wonti radio télévision sénégalaise RTS ñande jeegom janvier 1992 ñande 4 lewru décembre hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e 4 1974 yon tuma hawri kene darna on ɗon jagorɗo tambiɗo gueɗe caggal leydi Sénégal tawi o darni koko wiyete club de Dakar tawi koto banggue yewtere famodirande hakkude leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko kutortoɗe banggue ko wiyete o guirɗi mine e ko nandi hen leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ɓuurani ɓamtade no fewi on ɗon fannu ñande 4 lewru décembre 1997 hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi toon to stade Vélodrome mbo Marseille on ɗon musicien Youssou Ndour ene wayno waɗi interprété lawol gadanol e on ɗon public hymne officiel mbo coupe du monde de football jogorɗo fettude hitande fande 1998 on ɗon ne wayno titre ni witeno ko la cour des garants
o wanno composé on ɗon occasion mo ganduɗa koko yiwtino e tirage au sort de match de poule on mondial France 1998. ñande nayi lewru décembre hitande ujunere ujunaji 17 l'an 2017 on tuma hawri ken uddirto ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ko yiwtiɗin assise aji gadiɗi to banggue dowri leydi Sénégal tawi rendini ko dendagal ɗen jagorɗe tambide gueɗe golle e transport terrestre hani e joktude nokkuji e travers on ɗon conseil exécutif mo transport urbain de Dakar woni CETUD mbiyen e collaboration mo ganduɗa ka woni association des maires du Sénégal AMS on programme politique tawi koto banggue transport ɗo e dunde Afrique dañino succès no fewi ko yiwti ɗo e wuuro lamorgo ngo o Dakar. ñande nayi lewru décembre tan ujunaji 17 l'an 2018 e on tuma hawri ke jaltugol aduna omo yaranno e duuɓi 68 toon to hôpital principal de Dakar wiyete ko Sidi Lamine Niass fondateur on ɗon groupe de presse Walfadjri tawi on ɗon groupe ni adi noon ko yaltude kala lewru o lanceno walla mbiyano da o fuɗɗino golle makko 1984 ko adi komo wonta hebdomadaire 1987 on ɗon quotidien watti yaltude kala ñande ko 1993 ko nden ni ɓe keeɓi station radio Walf FM fuɗɗino wadde maître ni ko 1997 on chaîne télévision Walf TV kañum ni fuɗɗi golle muɗum ko l'an 2006 ñande nayi lewru décembre hitande ujunaji 19 l'an 2019 e on ɗon tumo hawri kene yooli laana toon to maaje Mauritanie naaɓi tawi koye embarcation ɗon yimɓe jolnoɓe ene jeeya ɗo e leydi Sénégal e toon to Gambie tawi yidnode mumen ko tindade toon to dunde Europe ɓen ɗon maaɓe on tuma limonoma ko tolni e capanɗe joyo bani adama guddirten ko ñande nayi lewru décembre hitande ujunaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi l'an 2022 hitande rawani e on tuma koye match mo ganduɗa o ko match de 8e de finale de la coupe du monde de football Qatar 2022 journo toon to stade Al Beyti Al Khor on équipe du Sénégal ne wayno tawi koye gardugol Alioune Cissé waɗa éliminé tawi waɗi ɓen éliminé ko ɓen ɓe leydi Angleterre par 3-0 ene wayno noon on ɗon meneur de jeu équipe nationale du Sénégal e on tuma Sadio Mané ene wayno tan jouano on ɗon coupe du monde tawi on tuma ko toon to bayerno wonno omo gagnino ko yiwti ha joni e koyngal ene wayno noon kanko Sadio Mané ene wayno tan kanko wonno e nden hitande deuxième ballon d'or européen caggal Karim Benzema o tawtara ko on ɗon coupe du monde de football pettoɗo toon to Qatar rawani on coupe du monde ɗo Sénégal haadi 8e de finale ko ɗo wuddi on ɗon éphéméride du jour juɗɗo no fewi oɗo ñalawma ene wayno 9 décembre ko ñalawma ɓurnoɗo kewde no fewi e to banggue tarikh leydi ndi ko ɗon tigui mbiyeten Oumar yo hemnu en roguere tataɓere nden woni revue des titres. Revue des titres ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal e oɗo subaka hande ne wayno jayde leydi Sénégal kala ngari koye fandowal muɗum haysono tawi dawrugol ina ɓuura hen tawede puɗɗortoɗen ko jayde les échos nden e oɗo subaka hande ari koye on ɗon tourné motali yene toon to Fouta tawi ko on gardiɗo on cortège ni wiyete ko Khalifa Ababacar Sall jaynen ko ɓe mbi ko caggal nde on cortège makko waɗa bloqué toon to Matam ene wayno noon o jokkitiri ngol ɗon lappol makko koye koyɗe ko adi kombo jaɓa nden eɓɓore walla nden yamirore ummorade ɓen autorité ji local gonɗi toon to diwan mbo Matam jayde Vox Populi arti on ɗon fannu nden jayde wi ina wayno tan ko élection présidentielle mo ganduɗa kam tigui woni hono hitande fande 2024 ɓe kolliti wonde tan ko Macky Sall waɗi officialisé on ɗon date du 25 février o sifri ɗum noon koye décret mo ganduɗa wambi koko yiwti ko ha joni e convocation du collège électoral ɗum jogori wonde manam ko alerte nogas e 2 février 2024 ina sumgoji ina wayno noon o siifi on ɗon décret ni ko guila ñande nogas e jeenayyi lewru novembre yewtudu jayde enquête natiri dingaral e oɗo subaka ne wayno kañum ni ko ɓeɗo tato woni Khalifa Sall Ousmane Sonko Karim Wade e yeeso cour suprême jaynen ko ɓe gaari koye tarik e ganni ɓen worɓe tato hande sertuɓe inde kono jiiduɓe on ɗon nden fandare woni même combat même destin noon jaynen ko ɓe mbi moni foof junggo e hunuko Karim Wade e gamele e gon photo illustration ɓe kolliti wonde on rabadare mo ganduɗa
baɗo confirmé on ɗon peine wayno waɗama rejeté toon to prouve en cassation wonande Ousmane Sonko jaynenkoɓe noon ne mbaɗa tarik kolliti wonde ɓen tato kala ndendi haare kono de ndendi aussi on ɗon destin manam gaynirgol ko witti on ɗon fannu e tawi hen ni jillo mo ganduɗa kam woni Khalifa Sall toon to rewo leydi Sénégal diwan mo Matam ene wayno on caravane makko waɗama bloqué kanko mo ganduɗa ko witte Khalifa Sall ni o jaaɓi ko witti e gonɗon erango préfet kono de o yonnani wiide wonde ko ɗum de poids de mesure so en defti e konngudi makko jayde indépendant e subaka kamne natri dingiral koko yutti e sumgoji présidentiel du 25 février 2024 on ɗon corps électoral kañum tigi waɗa convoqué janen ko ɓe mbi ko président Macky Sall sifi on décret mo numéro 2023-339 du 16 février 2023 on ɗon date 25 février 2024 ne wayno fixama ko yutti koye ɗin sumgoji présidentiel article 1 ina lire ko yewti koye ɓen électeur leydi Sénégal fotɓe ɓe ina wayno ko suɓadi ko yewti ɗin sumguji 25 février 2024 jayde le quotidien e o subaka arti e Karim walla Khalifa Sall e ko yewti on ɗon processus judiciaire hakkude makko e on ɗon mo ganduɗa walla ni ko ɗen gueɗe nanduɗe tawi ko hono ko hemno ko ɗum woni ko leader ex-Pastef o jogui hande jaynen ko ɓe mbi ko cas pratique pour Sonko ɗum ɗon ko ɗum jeu de mots noɓe gowi wadde kala e saaha kamɓe jaydiyankoɓe avenir communication ɓe kanko Khalifa Sall noon omo haala e nder nden jaydi ɗo wi pourtant wuuri e nder kaso ko tolni e duuɓi nogas e jeetati tawi komo waɗa yaha gara hakkude lawol leydi Sénégal gam o heɓa jeytare liberté makko ɗen konngudi jaaji e hello jeetati e nder nden jayde quotidien le quotidien jayde rewmi quotidien e o subaka kañum ne ari koye ngun jillu toon to Serigne Mountakha Mbacké toon to Touba khalife général des Mourides yilli toon ko Amadou Ba candidat Benno Bokk Yakar kono kadi hoore jagorɗo jaynenkoɓe ɓe mbi ndenede khalifa o habrino e dumunaji jewtuɗi uddana dami muɗum dendagal ɓen waɗoɓe dawrugol ɓe mbaɗa namdal holto Amadou Ba rewi ha yiyodiri on ɗon khalife général des Mourides no way foof jaynenkoɓe ɓe mbi o yaari toon ko gam ɗaɓɓude duwaw ko fate banggue on candidature makko e ɗin sumguji 25 février 2024 jayde besbi le jour e o subaka ari koye portrait ɗum mbi sikki ma wel kanel naaɓe e oɗo subaka ɓe juɗɗen ɓe plateau on ɗon portrait noon ko natal colonel Yohanidou Wan Dia ko directrice hôpital militaire mbo Ouakam eɗen gandi ɗi dumunaji kala hôpital o haala muɗum ne arta no fewi ne wayno noon ko caggal nde ɓe mbaɗi toon golle patam lamiji on ɗon suka médecin militaire ne wayno ni neldanoma to banggue tarih ko wiyete front toon to diwan mbo nokku biteɗo hono Médina Mankagne ɗum ko toon to diwan mbo Casamance wonno ko 1997 ne wayno noon on ɗon debbajo mo ganduɗa komo hakkille muɗum yaari to banggue opération ngaji ko ɓi Amadou Tidiane Wane gonnoɗo maire mbo Kanel El Hadj Dia ko joom galle makko ina haala kongude e nder nden jayde witende besbi le jour o holliti wonde ko debbajo patam lamijo jiɗɗo golle kono kadi diiniyanke saabu wiide makko kala jamma ko on debbajo finnintamo yo ummo juula waktu yoni ɗin konngudine tawe e helloji ɗiɗi e nder nden jayde besbi le jour jayde gendire nde losoley e o subaka nden ari koko yewti ko ha joni e wallude rewɓe ha mbawa gollade keeɓa hakkeji mumen temedde ɗiɗi milliard e koppeje CFA ɗum woni ko waɗa e jiifa nanna e on ɗon entrepreneuriat tawi koto banggue rewɓe ko tolni noon e fannuji kewɗi e oɗo saaha hande nannama hen jaynenkoɓe mbi ko on nokku ni udditama hanki toon to Guédiawaye tawi addino ɗum ko hoore jagorɗo Amadou Ba nden jayde an ina yanñi hen e hello mabɓe 14 jayde stade quotidien ko ɗon gudditirten jayde meɗen coftal balli oɗo subaka hande to banggue football ɓe gaari ko weekend de Lyon Bamba Dieng arti gagnande kono kadi woni buteur Abdoulaye Simon ina jokki ha joni wadde gueɗe mantineɗi toon to Rangers toon to nokku biteɗo hono club makko ɗo fetat ɗo ɓe kolliti wonde ko doublé o waɗi hanki e on ɗon club Gana Gueye kañum ne waɗi folie e on ɗon match ñakate e Cheikhou Kouyaté kañumenne ko ɓen tagi ɓe pooli manam e ngal ɗon potiral Iliman Ndiaye heeɓi carton rouge pate 6 kañumne ne wayno tan koko fiya retour mo ganduɗa o ko Amer jaydenkoɓe ɓe mbi wonande on attaquant de Lyon toon to Salernitana woni Boulaye Dia jayde sunu lamba ko ɗon guddirten roɓine men jaydeji oɗo subaka hande ɓen gaari koye nate
walla natal Balla Gaye numéro 2 wondude Ama Baldé janenkoɓe mbi ko ɗum retrouvaille manam tan ko jitodiral hakkude ɓen ɗon ɗiɗo jiiduɓe Ama Baldé e Balla Gaye 2 ɓami pellital hankkidini wallodir noon janenkoɓe mbi Ama Baldé suuti konngudi wi Balla Gaye ina foti ɓamtude on flambeau mo joguino to banggue arène national Balla Gaye kam ne jabtimo wimo an e Sa Thiès oɗon poti wonde des rois manam oɗon poti wonde roi des arènes en manam ɓen ɗon fotɓe hebde on ɗon turon Sa Thiès e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni Balla Gaye janenkoɓe mbi kamɓe ñamdata e lahal gotal koɗi konnguɗi jayde sunu lamba guddirten e oɗo subaka hande roɓiɗo men jaydiji joni joni tade woni Elage Ba Salado chroniqueur meɗen mataw en keɓata namde ɗum noon en ɗo kadi konngol koɗo meɗen jettiɗo ko ɓoyani o sen keeɓino andude inde nde ma moƴƴu en tout cas donc mbiyen Oumar yo ƴellit joni joni de Oumar d' ailleurs garten e hoɓɓe meɗen calminen koɗo men goɗɗo jettiɗo ko adi keɗen jokka programme o nangodiri funnange irrangere woy worgon nde diaspora nani olel pindi subaka law noon bandamar yetto olel pindi subaka law ceera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpital noon 9h ne heddi hojomaji ɗiɗi ɗo e saktirde moɗon Piindi radio e jokkorde mum ko noonne kadi toon to télévision Piindi TV eɗen goni en direct toon to plateforme YouTube eɗen jetta eɗen calmina eɗen jarno aussi ɓen wonan ɓen toon ina daara en ina mbaɗa commentaire kamɓe kala ɓe jettama koɗo men ɗimmo tawi koye nden jonde wotere ko Mouhamed Sall mo ganduɗa kamni ko tergal e nder gunɗon goomu walla nden fedde witende CDK kono kadi kanko ardi goomu witengu America o yettima joni joni e plateau o dokkemo konngol salamodira e bandiraɓe monsieur Mouhamed Sall assalamu aleykum. waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu assalamu aleykum radio men télé men Piindi TV tigi radio fulɓe donc ko fierté fulɓe hande jogade radio jogade télé surtout taw ko télé baɗaɗe suivre donc ko wona ɗum ko inde ko Mouhamed Sall je suis le coordonnateur des activités de la CDK coordination départementale des étudiants de Kanel aussi je suis le président de l'amicale communale Kanel c'est-à-dire America amicale des élèves et étudiants ressortissants de Kanel mi wawa ɓennude taw mi waɗani félicité vraiment debbo dariɗo hande e Sénégal parce que joni mi nani aɗa haala mo besbi le jour besbi le jour donc c'est une fierté aussi e wadde mo félicité e wadde mo encouragé kanko une maman une dame forte mbaɗo représenté peut-être tout Sénégal mais ha joni ko fierté men enen fulɓe ko fierté Kanel ko fierté département de Kanel ko fierté région de Matam donc je pense que ko ɗum tan wonno essentiel o madame Yohamidou Wan en tout cas min mbaɗimo félicité min mbaɗimo encouragé tigi donc ko noon tan a jarama min beltanimama no fewi ɗum noon on paami hoɓɓe meɗen plateau timmi kono en jettaki e rubrique invité joni joni paaɗen koye Olel Mbedda hono no kala ñande hande noon gartuɗen koye ñalawma hanki o maɗuno kala mawninta ko fate ɓen ɓe ganduɗa ko rofolɓe woni ɓen handicapé en jahat ƴeewen ɓen ɓe Salamata Amadou Dia namdino tawi goto kam ardi fedde handicapé ji toon to Falde Podor goɗɗo ko gurɗo e on ɗon rafi kamɓe ɓiɗo kala ɓe garti micro Salamata Amadou Dia garten jeen garten hayso tawi en mbaɗani commentaire jewten e dawal gongal. association wonde caɗele déplacement so yiiɗi rendinde yimɓe nawɗo ɗumen ko wayno réunion ji e gueɗe goɗɗe mbaɗe noon pour ndento mbawa wadde réunion ji mumen mbawa wadde gueɗe mumen ɗum ɗon kadi ko saɗede mawde hande e oɗo saaha wonandi handicapé ji wuurɓe ga e dimak ene waɗi kadi saɗede wonde to batte jangde to batte déplacement ji mabɓe guila e auto ji ɗi ha e ko way noon
to bangi carte ji égalité de chance won ɓe ganduɗa ɓe kam keeɓi ne jogui carte ji mumen kono kadi ko wiyano koye carte uji ɗi foof kadi so tawi a ƴeewi feeñani hen par ce que ne wiyano e nder carte uji ɗi so tawi a heeɓi kartal wonde ma wawa déplacé ade taw a yoɓani ma wawa kadi safrade taw a yoɓani e gueɗe goɗɗe mbaɗe noon ɗum ɗon foof kadi ina wasi yiyede hen lamgu waɗi hen taɓande mawɗo leydi ndi waɗi hen taɓal bangal fayida ɗum ɗon minen jonno ɗum kono kadi ha joni en heddi jiiɗi kadi wallede e ko wayno heblo taw kadi no webtina gurdam mabɓe so ɓe keblama kadi ɓe balle financement ji kadi ɓe mbawa liggade ko ganduɗa koko yeridiri e doole mabɓe taw kam affaire fewti kam wayno ballal o meeɗa wadde ronki dañde meeɗa wadde mbeɗa yi wallete wono mo ronki dañde carte o depuis 2016 guila nden ha ɗo joni dañani hen ballal dañani hen kam carte uji mabɓe ɗum ronki dañde sa waɗi ala mbawɗa dañde mbawa walle ala ɗum mais ɗum ɗon tan isi waɗi gallankor seeɗa e gurdam andi kam en muusi wallahi ko noon wonno ko Olel bedda ɗum ko artude e ñalawma hanki mo ganduɗa mowninte ko windere nde kala ko yewti e ɓen ɗon rofolɓe woni ɓen handicapé en ɗum noon en mbatta en commentaire sikki ala joni joni o paaɗen ko toon to Matam gam yewtude e dawal meɗen gongal koko yewti Olel diwan hono kala ñande altini en jokkodirat e jaltaɓe o wiyete ko Gawus Dia ko e oɗo saaha omo e lawol kono ƴeewen so tawi eɗen nandira e makko Gawus assalamu aleykum. waleykum salam directeur mi salmini birma ñaagui bandiraɓe yafude ono koye oto gonɗen kadi oto yara koye laabi jayɓe sidimi ona laabillil fewi mi salmini bandiraɓe foof ko noon a yafama ɗum noon holko ɓuuri mantinade e diwan Matam to banggue kabaruji e nde yontere ko gueɗe ɗiɗi ɓuuri mantinade e nder diwan e ɗeɗo balɗe hen tan goto ko banggue yewti koye heblo tawi goɗon heblo ko heblo wallito jaydiyankoɓe ɓe e wone kelme ko wiite koye genre eɗen gandi ndeɗon helmere kode caɗele hay wone jayniyankoɓe komumen donki famde firmaggo tawi woni sababu on ko teskade yimɓeɓe oɗon ONG woni famde teskade wonde rewɓe gollotoɓe nder médiaji ɗe eɗen jogui caɗele nder ɗeɗon gollorɗe ɗeɗon caɗele noon hen saahaji ene gasta ko mabɓe woni wasdeɓe jogade wone mbawkaji walla wone kattanɗe kono kadi ene jogui caɗele tan ganduɗa woni ko artide médiaji ɗi wonno ɓe mbaɗi heblo ganduɗa hono gam hollitde ɓeɗon goto kala ne heɓata gueɗal mum taw dañjani caɗele heddiɓeɓe ɓen tawtaraɓe goto hooli hen ɗon famangu muɗum holli kadi tigui rigui heeɓi dalil ganduɗa hoorema walla heeɓi ko gandal ngal ganduɗa alano e oɗon fannu fewi fannu goɗɗo o koko yewi ko banggue politique eɗen gandi Halifa Sall mo ganduɗa kañum ardi taxaw Sénégal o waɗino jillu e nder Fouta wari ha ɗon ɗo Wourossogui kono noon nde ari Wourossogui ɓe noon eɗen mbawi wiide lappol ngol wattidaki e jokkude tawi ɓe keeɓi yamirore tawi gendarme ɓe keeɓi yamirore imbiride e préfet e wiide mabɓe pour dartinde oɗon cortège ɗum ɗon noon woni ni ganduɗa hoorema yimɓe ɓe arno min de bettere walla mettere mawde e wiide mabɓe wonde sa yi noon laamu ngu ene waɗa noon ko yaade ha faami tigui rigui e nder sumgoji garoji ɗi ko Halifa wonata 5e président Sénégal ɗum noon alay saago on kelgile e wiide bandiraɓe e jibin noon haallaji woɗi nder Wourossogui ko ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ɓuuri tenktiɗo Amadou Moussa e nder diwan Matam ko noon Allah jarama jaltaɓe golle ma jooɗi peewi hande kam ka joom volant a wona joom kurus a wona joom denguere ɗum noon naade men e maso Allah jaaɓi ko altine paaɗo inchallahu rabbi amin ya rabbi en beltanimomo kanko Gawus Diako ɗum noon Allah jarama e ko yewiti e ngal ɗon jokkodiral men e makko toon to diwan mbo Matam joni paaɗen koye hoɓɓe men kono haade nden en garat e type du jour no mbirunoɗen nane ko Amadou Tamba Diop nde o rewno ɗo e saktirde moɗon Piindi saktirde moɗon walla a yaw télévision Piindi TV e yewtere arpoten kanko Amadou Tamba Diop eɗen gandi o natti o hawre ladial ñande aljuma ɓennuɗo toon to Jorol ko neɗɗo mo ganduɗa teskanoɗo no fewi to banggue fina tawa leñol fulɓe to banggue musique woni ɗum ko ganduɗa kañum tigui woni yen jimdi biteɗo leeli Amadou Tamba Diop e yewtere witende arpote ajasna satal hayyi wontaha bina badu hatin zigagan mo gangali kanni gadatal bayni ko bayni wiyete noon jamawɗo nana jeewa jewde leɗoyade ko kon ɗon diguiron mbalannomi
balonam pijanno ɓe mbele wonde saba altine dieynabou e bubbolo demmo kadia demmo jeedi gueɗel juma yammade altine dieynabou ndiminomi jiba joom mi firtani aadi gande mi bonnani yakare ko banam debbo mo nawani mi rimbo nawani mi jogol ma ko mbinomi e leyo dunaya soni tani e sindemanano somi suudima manguilayita mamadou ma baydi kumbadali galo e mayram moussa mayram kalidou jobo bube gogo bobo dadde bobo boni penene moustapha diata wodel bumma e sama paat ndimam kumba koɓe ibra samuel moussa amatamba diop e nder yewtere moon wiitende Olel Piindi subaka sino wayno ɗon passage ko yewtere ar potten hakkude makko e tata roguisal amatamba diop kawruɗo e lajjal e oɗo aljuma jewtuɗo toon to wuuro muɗum jorol biraɗo ñande assiette en duwonima dendagal ɓesgu leydi Mauritanie e ɓesgu leydi Sénégal e wiyoɓe wimami kala e kuuɓal ha tengti e ɓen ɗon nalankoɓe leydi ndi ha tengti ɓen weltortoɓe leele ɗen mbiya yo Allah ɓumno ƴiye ya barke nabi on ɗon hommage ma jokkoyi ko fayi arde wonande kanko Amadou Tamba Diop joni joni paaɗen koye bismade hoɓɓe men umriɓe en toon to Sédeka. Piindi radio oɗon ketto saktirde mon Piindi radio Olel Piindi koy lotti ɗo e Dakar jeeyo hoɓɓe men jettima machallah en calmodimaɓe guilnane kono alay saago calminenɓe lawol ɗimmol gadortoɗen ko président Abou Sall horejo CDK kono garanɗo dendagal ɓe ganduɗa kañumen goni falde Kanel kala e mbadi kuuɓal e 12 commune collectivité ji territorial gonɗi toon kala holko saabi eɗen bismoɓe hannde mbiɗa sikki wone moon gasi famde eɗen gandi ko caɗele mawɗe étudiant ji élevé Kanel naaɓe gondi ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar kono hanan tan Dakar saabu eɗen gandi toon to Saint-Louis e toon to mbiyen ha toon to Bambey université Alioune Diop wondude toon to Thiès normalement soɓe kalima en paam ko woni lebbi joyi so ndu lewru mayi ndu gonɗen ɓe joɓaka walla ɓe joɓanaka on ɗon loyer ɗoɓe koɗi ɗen koɗorde mabɓe saabi noon joomen ɗin galleji hannde o nana daari yidde yaltindeɓe e ɗin nokkuji ko ɗum ganum ko ɗum tampere ko ɗum kulhuli ko ɗum caɗele ko ɗum metti ɗin étudiant ji jogui saabi noon hannde o ɓe neldi en ɗo horejo mabɓe mo ganduɗa wiyete ko Abou Sall kam ardi CDK mbo Kanel e mo ganduɗa kam tigui woni Mohamed Sall kono noon ko adi foof en dokkat konngol président pour kormoɗen gueɗe ɗe président assalamu aleykum lawol ɗimmol. Waleykum salam monsieur Anne mi salminimama kadi konngol e no mbimami ni tan mi salmini aussi téléspectateur uji e auditeur uji foof Piindi TV e radio kala Piindi TV e radio kala kono noon ɗeɗo caɗele saɗa wawi fammindende ko holi kanji ko holto ummi e holto tolna o saaha e holno darde moɗon fotiri hen e oɗo saaha. eyyi no mbinomi ni tan kadi aɗa andi so ɓe mbi haalpulaar ɓe kewi wiide so lamɗo fiyama tan yo lamɗo goɗɗo e huul donc fuɗɗori ko guile hunare ni e amical hunare o ɓen kam ɓe jarata koye 8 mois derriére de loyer donc noon guila litige o caɗele puɗɗi par rapport e somiva o guila nan haaɓe dartinira seeɗa seeɗa paiement ji appartement ji hankkadine ha huftidini foof to nire amical uji départemental et communal gonɗi e nder taweteɗe e nder département de Kanel joni noon nden on sanga noon minen aussi min pelliri min daro min mbiya min ndenda min mbaɗa collectif oɗon étudiant ji par ce que no ceerno Souleymane Ball heewini tan ko jeyɗa nanggu hen ha tiiɗa kala ka jeeya ceeloɗa hen ha laaɓa ko ndendeɗa kaldeɗa e minen aussi ɗum ɗon paiement ji location appartement ji men ko minen jeeyi donc noon min nangtoren ha tiiɗa kadi min kaɓano ɗum pour wawde hebde ɗum e nder noon min puɗɗi wadde hen wone procédure min puɗɗi rewde hen d' abord min kalni neyre président conseil départemental de Kanel Ablaye Anne min jettima min jiimo min kalnimo eyi gasani min dewe to préfet min dewi to sous préfet min jettini ɗum ɗon kadi gasani min bindi lettre kadi min mbaɗi adressé ɗum direction Somiva
min kalniɓe andindeɓe tan ko noyre l' importance appartement ji l' importance hande mo étudiant ji loosoɓe hen probléme maji mabɓe foof hande so tawi a wawa wiide aɗa won ummotoɓe diwan men gara e Dakar taw ngala kamɓe jaatigi woni jaatigi mabɓe tan ko CDK walla woni jaatigi mabɓe ko amical uji communal ɗi ɓe jogui ɗi e ɗum ɗon noon aussi on so tawi hande ari hani haɗo wiyama no wiyete ala to kuccuɗa ala to paaɗa so appartement ji perdi tan joomum hoorat donc so hoori perdat jangde muɗum min mbi noon il faut min daro tem min kaɓo ɗum ha Allah newnan min aussi no wiyete cela continue par ce que somin paami litige o won an fotani naworde effectivement no wiyete la coordination par ce que justement so tawi faami haala ma beele on cikkani kamɓe ardiɓe gollorɗe SOMIVA ɓe goni koye yoptade koɓe goni koye wurde toon to diwan Hammadi Hunare ko taari ɗum eyyi minen kam nomin pamiri tan ɓe mbaɗi ɗum comme sous forme ko bouclier mabɓe aɗa andi so tawi aɗa hokka neɗɗo ɗum ɗo mum mais minen min nangui wona min potani wonde bouclier mabɓe par ce que minen wona charité wona sadak c'est ça ko droit amen le plus absolu par ce que responsabilité sociétale de l' entreprise huufi ɗum ɗon so tawi aɗa waɗa exploité e nder entreprise e nder diwan aɗa jogui hen banggue aɗa foti droit wadde subventionné wone structure étudiant ji banggal éducation banggal santé e goɗɗumen donc ɗum minen ko droit amen donc probléme mabɓe par rapport e koɓe jogui toon par rapport e SOMIVA o par rapport e teruji indemnisation fotani naworde on fotani naworde men e goto fof koye droit mum woni donc ɗon goto fof so woni e droit mum goɗɗo fotani ñamirede droit mum fotani ñamede saabu droit goɗɗo donc noon ɗum ko ɗum tagui minen aussi min daro min kaɓo pour yoltude ujaji men mi tourne mi huccita e coordonnateur holko ɓeyta e ndeɗo toɓɓere caggal nde gollorɗe SOMIVA dartini jobɗele moɗon surtout onon ɗo gaɗo koɗɗon ko holko ɓeyta e ko yewti oɗo ɗe juuɗe jamdi hakkude SOMIVA e ɗen leyɗele toon to Fouta merci encore monsieur Anne merci Piindi TV bon ko comme no président wirini tan par ce que so tawi a ƴeewi très bien ma taw ko wona demande sabu Allah wona balle min mais c'est notre droit le plus absolu maintenant SOMIVA a wawa ha joni aɗa waɗa exploité par ce que so wontino min dartini min ngala liggey min natti liggade ɗum ɗon ala probléme par ce que gonɗon koye yaade gonɗon koye yaltude département gonɗon koye hodde to jeeɗon ɗum ɗon so tawi on joɓani y a pas de souci maintenant puisque ha joni oɗon mbaɗa exploité puisque ha joni camion ngaji ene gummo Fouta ene ƴetta phosphate ene gadda Dakar ça veut dire ko muusi metti ko foof exploitation ne continue entreprise o ne continue yade donc tant que entreprise o ne continue yade tant que exploitation ne heddi donc redevabilité oɗon moɓe jogui la couche sociale oɗon foti ko continue maintenant nak c'est pas parce que Hunare eɓe jogde mumen probléme walla y a des populations eɓe jogde mumen probléme que minen eɓe ƴeewa wadde min hen entraîné pour peut-être ko yomin mbat soulever contre la population de Hunare. On l'a dit dans nos réunions, nous ne serons ni juges, min gonata avocat Hunare, min gonata juge, min gonata en tout cas avocat SOMIVA. Mais ce qui est sûr et certain, c'est que minen étudiants min gonata les agneaux du sacrifice. Ko holko woni darnde mon caggal ɗiɗo konguɗi darnde SOMIVA e communaji meɗen toon onon étudiant ji ɗi ko holko woni darnde mon e o saaha pour jaltane o situation aɗa andi combat kala biɗo combat en waɗi procédure le président o haali d' ailleurs mboɗo waɗamo félicité e darde makko par ce que aɗa andi sa ardima étudiant ji gardiɗa ko waɗi fugga c'est ça gardiɗa ko ɓe gandanɗa hoorema jiyata tan ko sur le terrain mais à chaque fois o fawat hen junngo makko pour plus de responsabilité o waɗa appelé à un combat pacifique. Maintenant e nder oɗon combat pacifique on a rencontré le préfet parce que ko kanko kippi département o il l'a dit, on a rencontré des sous-préfets, on a rencontré le président du conseil départemental Ablaye Anne et d'ailleurs même président yejirni ko widemo minen et président du conseil départemental Ablaye Anne min jaade makko ha SOMIVA. On a appelé le directeur, on lui a adressé des messages. Ibrahima Sarr min mbi ɗon gasani, donc écrivons une lettre, tous les présidents communaux mbaɗa caché lettre o mbaɗa mo signé mbaɗa mo déposé min jeehi min mbaɗi déposé et par la même occasion min mbaɗi rencontré le DGA un certain monsieur Kalala qui est de Tunisie on lui a exposé la situation
mais jusque là il y a rien qui bouge. Haydara dirtani min keɓani retour. Mais ce qui est sûr et certain, le collectif fera le nécessaire pour que appartement ji ɗi joɓe ɗum ko de 1. De 2, il y a des amicales nen ɗon ko commune aji ene jogui amical uji mais mbaɗa ha subventionné guila création somiva ha joni guila ɓe puɗɗi exploitation. Donc le combat c'est un combat double. ɓe joɓa haɓe yo joɓe, fuɗɗiɓe yoɓede ɓe yo continue yoɓede, mais ɓe keɓani appartement ji ɓe ɓen kadi aussi ha joni ne poti waɗede subventionné. Monsieur le Président, Kanel waɗi ko 12 collectivités territoriales, sappo e ɗiɗi maire ne tawe toon. Kamɓe fof ene gasa so tawi wona fof en keɓata on ɗon indemnisation to banggue ummade e on ɗon société minier, mais certaines commune aji ko wayno Ndendori, Hunare e Horkodiéré ene jeeya commune aji ɓurɗi wadde bénéfice e ko yewti gaɗɗam gartam hay so tawi ko seeɗa entre guillemets. Beele on jettima ɗin maire uji kalɗon e mabɓe probléme mo jogui ɗon hannde hakkude mon e Somiva. Oui, effectivement, collectif o aɗa andi onon ko collectif des 12 communes. Goto fof min mbaɗi ko émissaire uji. Hande le président des élèves étudiants ressortissants de village de Ndendori, Ablaye Nguet, kanko yeehi ɓe jindiri le maire de Hammadi Hunare, Amadou Samba Kane, ɓe mbaɗimo exposé probléme o au nom de collectif o fof. ɓe mbaɗimo exposé probléme o ɓe kalnimo. Le maire de Horkodiéré, monsieur le ministre Daoud Dia, qu'on le félicite de passage kadi ganduɗa hoorema ko darininoɗo département o ha joni il a mis un immeuble à la disposition des étudiants du département de Kanel. On kadi min jarno ɗum e oɗon banggue, kono on kam min donki ha joni no wiyete yettade yiide mbaddemo exposé probléme o, bon peut être ko emploi tamako baɗɗo chargé no wiyete e ministère makko, onne min donki yiidemo. Joni ɓeɗon kam Baba Yaro aussi, il y a des étudiants min neldunoma, woni le maire de Ndendori, onne kañum woni yiɓam, mais ha joni no wiyete ɗuminani, no wiyete min donki dañde gain de cause, bon peut être min donki famde no wiyete le véritable probléme. Ɗum tagui noon minen à notre niveau min mbi kam no wiyete komin dariɓe kam min cirngini pour nere hebde ko yoltude hujjaji men, mais ɓeɗon kam goto fof min jettinum ɗum, min kalni ɗum probléme o, min kalniɓe ko haalnandeɓe ko, min jettinema kadi min kalniɓe aussi caɗele gonɗe hen par rapport e appartement ji ɗi, par ce que bailleur joɗade 8 mois hunare walla 5 mois wasde hebde kalis mum, aɗani kam ko hunde ganduɗa hoorema baɗɗo exagéré. Beele on joga e kulhuli o saaha wasde yettade ɗiɗo ɓe yimɓe mawɓe walla wasde wadde on recevoir, est ce que on kulaɗi wasde on ɗon combat hakkude mon e Somiva? Eyi bon, min sikku kam so tawi Somiva ne continue wadde exploité dans le département, parce que kamɓe ɓe jogui ko décret présidentiel ɓe jogui pour d'exploitation. Donc au cas so tawi hande ha joni ɗum ne continue, le décret continue d'exploitation, forcément no wiyete nous on aura notre subvention, ɗum kam ko obligation. Au cas échéant ko décret o itte mabɓe hokke goɗɗo, so tawi décret o ittama hokkama goɗɗo, onne aussi min daroto min jaaha min jetto fotɓe wadde exploité ɓen ɓe min keeɓa ko droit men. Kono mbimami ni tan ko jeyɗa kam a nangtor hen ha tiiɗa, donc noon ko notre droit le plus absolu. Ɗum tagui noon minenne min cirguino hen min keeɓa komin poti hebde ko. On keeɓino joddade Ibrahima Sarr, directeur Somiva? Woy min keeɓani joddade makko, no mais kam min keeɓi ko joddade directeur financier o, ɗum oɗo no frère mo wini collègue mo wi ko directeur financier monsieur Kalala, on min keeɓi joddade. Mais Ibrahima Sarr kam kil min mbaɗi procédure uji, min noddimo contacté min woni koye voyage, mais min keeɓani yiidemo tan no foti min joddade makko, min mbaddamo expliqué, min keeɓani ɗum. Mohamed Sall, oɗo probléme wona étudiant ji Dakar tan jogui ɗum, ɓen ɓe Gaston Berger de Saint-Louis ne jogui ɗum, ɓen ɓe Alioune Diop mo Bambey e consort en tout cas. To Somiva fawno jungo muɗum foof no yoɓan étudiant ji e élève uɓi hono département de Kanel, hande o dartini ndin ɗon jobdi. Est ce que aɗa wawi famminde en doole ɗe jogui ɗon onon pour wadde imposé janggo e jaam ha ɗeɗo caɗele mbawa safrade? Merci monsieur Anne. Aɗa andi no kewmi wideni tan, hande une révolution est une révolution, kadi ganduɗa tan ko fuɗɗima anda to haaɗi. Kadi la force estudiantine elle est spéciale parce que nous sommes solidaires. No mbiɗa ni hande so gonɗo Bambey woni Bambey, min mbawi joɗade ɗo amin mbaɗa porté combat mum, walla mbaɗa porté combat gonɗo Ziguinchor, c'est parce que en réalité étudiant ji ene mbaɗi solidaire. Jomumen ene nangodiri, jomumen ene nangodiri, jomumen ene pamodiri, ko jomumen kadi gummoto kadi kañum kabdoto. Donc ɗum ɗon tan mboɗo sikki
ko argument gueɗel ɗimmen ngel ko holdum ko e leydi amen walla mi wiya ko e leydi men enen en gona étranger ji ko enen jeeyi hande somi va il faut que ɓe ganda gueɗel gotel la jeunesse surtout la jeunesse intellectuelle eɓe poti rentade quoi parce que ce qui est sûr et certain un combat noble est un combat noble kadi ko poɗɗa wadde a waɗat donc monsieur Anne e oɗon combat noon momin gummani ko fate logement ji ɓuri min doole woni holdum par ce que waɗoɓe syndicalisme ɓe eɓe mbima que en syndicalisme il y a un acquis min tawi ko mawniraɓe amen kaɓama mbaɗi créé pelle guiɗe jinnaɓe génération ngaji ɓennuɗi hande les amicales là mo jiiɗa foof ɓe mbiyatma ko 1998 cosa ɓe 1997 aɗa andi nden min taw mi jibinani ni walla taw mi wonani étudiant c'est ça donc nak hande il y a une question d'honneur te code d'honneur amen hokkani min tout ce que ces gens là ont réussi tan gaccon sama e leydi c'est ça et tout récemment won fedde nen toon jibinnoma e nder Fouta ne wiye Fouta Insoumis est ce que on gollodira ɓen sukaɓe activiste en ɓe ganduɗa ina gulla daade dow ina kala nane e ko way noon bon en ce qui me concerne min ko kewmi wiide ko rek aɗa andi un homme aɗa wawi wadde porter plusieurs chapeaux donc so tawi nak aɗa andi gueɗe ɗe no jarata a jawodirta mission ngaji ɗi hande par exemple je dis à quelqu'un qui est de Hunare, par exemple, Dabo, que malgré que la sommivation a des confrontations avec vos populations, dans le cadre de nos combats estudiantins, on pourra jaoundir les objectifs. Bien sûr. Parce que un objectif, on a de défendre la population de Hunare, ou de défendre les populations de Kanel. Ngachu sommiva hokkabe pourcentage mouyo wala ala sommiva, il faut qu'on dokabe 1 milliard ou 2 milliards mobile ala. Nous, notre seul combat, que malgré leurs difficultés, malgré le combat, nous ne serons pas les agneaux du sacrifice. So ben dit des boucliers, mais ce n'est pas nous les étudiants. Imagine, monsieur Anne, il y a des étudiants qui sont à Dakar, et n'ont pas des formations, d'autres dans des soutenances. Donc, les étudiants, il faut que soient privés de leur logement. Ils ne sacrifier. Ils ne sacrifier que des nuits de rêve. Ils ne sacrifier que des années de sacrifice. Mbaɗa sacrifier en réalité que toute une génération qui peut-être jango en wawno darnade leñol ngol donc combat o ma andu ko combat kewɗo doole ko combat mo gandanɗa hoorema kala naɗɗo hen nanni ɗum hen ko kiram nanni ɗum hen aussi ko code d'honneur mum ko fayarde inchallah ma en bismoɗo mawɓe ganduɗa ɓe ko mawɓe commune aji ɗi surtout pourquoi pas aussi yimɓe ɓe somiva ɓe kalanen oɗon conflit mo ganduɗa non lombi hakkude somiva e ɓen joomen leyɗele en toon to Hunare ndendore ko nandi hen ha toon to banggue Waly Diala kono wona nden toɓɓere kalten ko caɗele étudiant ji jogui hakkude mumen e somiva nde tawno on probléme kañum jii sababu somiva hoofi juuɗe muɗum e oɗo saaha wi yoɓanta ɗin élevé ɓe saabu ɗin étudiant ji saabu e oɗo saaha hande natti wadde mataw exploité on ɗon exploitation on ɗon jaafoɗon eko yutti on ɗon fannu monsieur le président hande o so tawi onon étudiant ji ɗi foof ala ko heddi so wona bailleur ne wiya on jalte boowal ko holko mbiyata d'ailleurs étudiant ji ma walla ɓen ɓe ndenduɗa nden ɗon haare beele ma hucciɗ ɓe mbiyaɓe hankkidde nde haare nde ari ha ɗo no Mouhamed Sall wiri ni hayso tawi on mbatta ko way noon an en tant que neɗɗo gonɗo yeeso ko holko wonata réaction ma eyi pour kadi waddemo préciser tan hande nire wonɓe toon ɓe fof goni koye stress ni d'avoir porté le poids nire poids tan wiyede tan appartement ji on va perdre les appartements le stress que fait par rapport à l'étudiant mo gandanɗa hoore wona tajjama mi haaldi hen hewɓe ene jogui kulhuli mo kalɗa foof c'est à dire ɓe goni koye jamma mo wetani ɓe hen mbi min ganda ko janggo min ganda ko ɓawo janggo te e jonjoni monsieur Sall goɗɗo Mouhamed Sall haali wi wondene won hen ko soutenance won goni ɗo ɓe hen koye formation ngaji te ko dowoɓe ne jofta te ɓen foof sa ƴeewi jinnaɓe ngala ɗo walla doole ngala koye nder appartement ɗi gonno donc pour accude mo jokkira ko holko mbiyata ɓen ɓe ganduɗa hande ko rewɓe worɓe et puis ko sukaɓe ɓe ngala to payi ko andindeɓe tan no mbinomi ni tan en début d'année lorsqu'on a été élu ne min mbaɗa élu ne min mbiɓe noyre hande la CDK sera là la CDK est là et la CDK sera toujours là noyre vous soutenir hande minen tomin goni ɗo là je discute fermement avec le bailleur kadi ñagade mo andindemo
hande caɗele wona amen kono kaltumin poti darade haɗum wasa perdude kadi ko hen min goni kadi inchallahu rabbi nire hamin jogui confiance wonde les appartements là on va pas les perdre ko wadde ɓe rassuré tan andindeɓe kadi aussi ko bawa ko combat nire collectif ko enen foof tendimo mais kam à notre niveau min hande ardade men nire les étudiants du département de Kanel nire poids mo ɓe gokkiyamo ko fof e confiance mo ɓe gokkiyamo je le rassure ko wonde wideɓe hande inchallahu rabbi on va pas perdre les appartements on va continuer à loger les appartements kadi hande kala gonɗo e appartement e ko cas sociaux soit nire to woni toon woɗɗi soit o ala to woni donc noon ɓeɗon foof hande min darta ko janggo e jaam noyre étude mabɓe ene ɗumen par ce que kewmi widini tan pour une meilleure éducation il faut une meilleure assise sociale et cette meilleure assise sociale nous on va le gérer so allahu lamɗo jaaɓi mbeɗen mbawi fadde manifestation étudiant ji CDK ɗo e Dakar walla toon to Fouta eɗen mbawi fadde par ce que nire janggo ni inchallahu rabbi je profite de oɗon occasion pour wadde lancé janggo min mboyi amin jogui point de presse inchallah nire au niveau au sein de nos locaux kadi min mbaɗi hen invité kadi Piindi TV so tawi oɗon mbawi arorde hen amin jogui janggo point de presse Gueule Tapée inchallah devant nire l'immeuble de la coordination départementale min mbaɗa kadi ñamto ko heddi ko so tawi ɗum ɗon foof ɗon ki andu ka kam ko mbiyata ko étudiant heewi wonde ko tan ko tellade sur le terrain kadi inchallahu rabbi ko mbawa ko fuɗɗi tan so wona guende ko heeɓa min dartora so allahu lamɗo jaaɓi joni tellade on terrain ko ɗo e Dakar walla ko toon to Kanel hay so tawi jaari yaade Fuura ko toon min payi par ce que toon woni hunde nde foof kewata ko Fuura donc ko Fuuta heddoto ko toon telloro min tello toon min poro min jiiɓe min poti yiideɓe min ñaago ɓe min poti ñagade ɓe aussi min haala newna min keɓa komin poti hebde ko monsieur Mohamed est ce que haare mon nde on ɗeɓani lelde ummade par ce que lebbi 5 lebbi 6 sa daari ko fuɗɗi ɓooyi walla on jawano famde bon comme no président wirini rek aɗa andi hunde haadema nadde hen ne waɗi constat d' abord ene waɗi constat kadi neɗɗo mo jogdinoɗa de très bonne relation woni neɗɗo personne physique walla personne morale bon o finara tan o dartina hunde pina tan mbaɗa attaqué donc il faut que mbaɗa constater situation goto mbaɗa constater en tant que président communal jiya le président de la CDK mais walla kanko le président de la CDK o waɗa constater situation o nodda l' ensemble des communes o ƴeewa ko waɗi constaté o beele ko ɗum o waɗi toon constaté par ce que sa yi wayidani kadi aussi ko peut être recul éducation par rapport e université no uddiri ni yimɓeɓe gonata koye activité ji goɗɗi mais par 2 mois walla par 1 mois et quelque vous faites des constats après nak tout le constat a été unanime que la SOMIVA n'a pas encore payé mais nous entretenons de très bonnes relations avec eux jusqu'à aujourd'hui walla jusqu'à nde min puɗɗi wadde démarché oɗon affaire wona de l'amitié wona de la fraternité c'est une obligation de droit donc no mbimi ni oɗon constant caggal nde o waɗa arta tan naara e combat il faut vraiment des démarches pacifiques comme on l'a fait ha yetti to yetti ɗo maintenant no président wini tan no président wini par ce que hande gueɗel gotel mboɗo yiiɗi haalande yimɓeɓe ganda bisimilla SOMIVA koɓe mbaɗata exploité à Kanel ko Kanel département que le produit à l'état pur c'est le produit à l'état pur ɓe mbaɗata exploité woni phosphate o c'est à dire hay pourcentage goto minimum aussi que ce soit mankani hen par rapport e pureté mum kadi kala anduɓe peut être min je suis pas scientifique mais les scientifiques ene gandi phosphate koye holon domaine aji ɗi waɗata intervenir no mbayi hewde ko nafoore phosphate no wayi hewde donc minen komin keɓata e mabɓe ko en réalité sah ko haydara e mabɓe par rapport e économie mabɓe par rapport e chiffre d'affaires mabɓe donc hande so tawi min gummima nak amin namdo komin poti hebde haala ala caɗele potani wadde ɓe poti tan ko rokkude min par ce que probléme moɓe jogdi e population de Unare o c'est 1000 fois inférieur e probléme moɓe jogori dañdude e amen o matode 1000 fois inférieur je vous dis ko étudiant ji goni haalde en étudiant ji hen sahaji koyeɗe ene ngula non aɗa andi monsieur Anne ce qu'on ne peut pas accepter ko comme no président wini aujourd'hui
quand nde o waɗete élire kanko en tant que président de tout le département waɗino bruit noon waɗino bruit ñakkata parce que aɗa andi ko monde de compétition way noon monde de compétition way noon waɗat bruit mais ce qui point fort étudiant ji ko hollum malgré que les gens s'entretuent malgré que yimɓe ɓe ne mbarodira après on se retrouve autour d'une même table et on travaille ensemble taw jomum men joofi ko fandare wotere c'est ça ko ɗum président koye ma guddirten oɗo entretien caggal mom guddirten ɓoggol ngol bandira e hewɓe nana e ligne o eɗen ɗamini so ɓoggol ngol uddirama tan ne wawi ɓe kaala par ce que eɗen gandi ko toɓɓere vraiment fonde haalede kadi ko goƴaji département o foof e kuuɓal holko eroɗɗa ɓe ganduɗa kañumen goni mawɓe département ɓe sen mbi mawɓe département noon ko ɓen mairie ji en président conseil départementaux ɗi e opérateur économique e wawɓe kadi aussi dogde masala hakkude onon eɓe ganduɗa kañumen goni somiva eyi nane tan kadi mi artanma par rapport e mouvement Fouta Insoumis le président Zacharia Sow de Olel je le félicite de passage kankone kadi mi yettinomo mi haalnimo min jindira kono min kaldi mi haalnimo la situation mo yimɓe guurat ko foof en tout cas kam o saaha minen en tant que étudiant ji komin noddata ko tous les responsables du département de Kanel le ministre Mamotal envoyé spécial le président conseil départemental ministre Daoudia les DG kamɓe foof kala ganduɗa hoorema bawɗo dogde hen et aussi surtout aussi la population de Hounare min mbiyata noon no wiyete yoɓe gaccu intérêt mabɓe au détriment de l'intérêt des étudiants ko wiideɓe tan yoɓe gandu kamɓen aussi les étudiants wonɓe ɗo e Dakar ko sukaɓe mabɓe ko miñiɓe ko badiraɓe mabɓe ko tout so tawi wona tan Hounare naɓe tan goni ga neɗɗo ɗo wawi wonde Kanel taw ene jogui para Hounare elle jiɗɗa wiide koyo jomen guesen jomen leyɗele ɓe gacc wiyani yoɓe gaccu droit yoɓe gandu tan yoɓe pamodir ɓaade ko toon probléme o ummi probléme o ɓeyde ko toon ummi ko yaawi ko yacci yoɓe gandu étudiant ji du département de Kanel hande eɗen gone caɗele kadi oɗeɗen caɗele noon hemin yaagui ko ganduɗa hoorema ko woni Somiva ko woni population nire Hounare ko woni kala gonɗo e département kala gonɗo responsable mbawɗo wadde feere ha situation ene wawa régler le plus rapidement possible ko situation étudiant ji ɗe guiwi oɗo domaine yo waɗe hen ko ɗum tan min ñagoto hen ni wiyete haade minen ɓurtude juuɗe men no haade ɓurtude juuɗe men c'est ça taw ko ɓeyta hen Mouhamed Sall bon président haali foof o haali foof quoi bisimilla noon guddiren ɓoggol ngol e 78 158 81 05 walla toon te Skype Piindi espace radio walla espace FM mbawon addude jiyanɗe moon ko yewti nde ɗo toɓɓere ɓe ganduɗa ko sukaɓe étudiant ji ɗi falde Kanel wurɓe caɗele o saaha hakkude mumen e nden gollorde Somiva wonde to e département de Kanel ina asa phosphate ina nawa ɗum banggue goɗɗo te hokkani ɓe ganduɗa kañumen goni ɓe ɗin étudiant ji fodde mumen 78 158 81 05 walla toon te Skype Piindi espace radio musidɗo allo assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah mbaɗa jaam alhamdulillah hol musidɗo hoto noddirta Ibrahima Dem Hammadi Hounare Ibrahima Dem to Hammadi Hounare bisimilla ma Dem aɗa ko weltere yewtere heeram Dem fodde ko kalɗon ko kono fodde neɗɗo fof e joggo fodde mum nde hay saɗo min de ko ɗum min jegguide wonde keɓe kaali ko min nanani keɓe kaali ko wonde droit ji amen ɓe joɓani min ha timmi ɗum tagui minen keɓe mbiya kokka min ko min jafino ɗum ɗon aɗa jeeya e joomen leyɗele en wonɓe toon ɓe eyyi nde wonno koye leyɗele amen jeeya taw ko bandiraɓe men tigui ngal mawnira amen ni hen ko mbiɗa eɓe jogui fodde lebbi jeegom lebbi jeereɓe ɓe jooɓa hen ko so tawi woni kalde waal jarnaɓe walla hokke jarnaɓe jaɓaniɓe ɗum ɗon min ala men gartama ala men nafoore ko perde amen tan tigui nomi camni min juuri mi ñaguimi duwaw jarama denɗi Ibrahima Dem toon to Hammadi Hounare en jarnimo en jettimo kankone wonno auditeur men gadiɗo yettade Piindi espace radio toon te Skype walla 78 158 81 05 hoɓɓe men ko élevé ɓe étudiant ji département de Kanel no mbiruɗen ni wonɓe caɗele sen mbasen wiide juuɗe jamdi hakkude mabɓe e Somiva sababu no joɗade lebbi kewɗi ɓe joɓaka walla appartement ji ɗi joɓaka ƴeewen won jettiɗo président Diabbo won jettiɗo an won jettiɗo jafoɗon allo bisimilla on callinama on juurama on ñaganama Allah kisal moƴƴere hol musidɗo hoto noddirta
o ko Yero Souleymani wiyete o noddata ko Waali Diallo e ballal radio Hunare. Bismillah ma Diallo. En calmini dendagal jooɗi ɗon ɓe kadi en kettima ɗeɗo toɓɓe koɗe toɓɓe ɗesɗo hawnade seeɗa. eyyi enen minen Fuutankoɓe somi yiiɗi min mbiya o amin metti darnade kadi amin leela darde kadi darde amen ene ɗesi hawnade seeɗa par ce que no neɗɗo foti darrade ni darrota ko noon. eyyi ko wona ɗum ko kadi an yimɓe koccanɗo sawruni piima tan heddiɓe daroɗa mbiya eyo saabu ɗum ɗo joni ko wona koko feccere hen ko jiyata ne yahane ene haalo e walla batuji gonɗi hen feccere hen ko par intérêt wona pour ballal yimɓe ne foti wallirede daañi batuji mbaɗama ɗo gueɗeji mbaɗa hen feccere hen jomumen doganta ko koye men wona ballal normal aɗa andi ndeɗo saɗede hande ko nokku o foof rendi ɗumen ne kono ɗeɗo caɗele to banggue jobdiɗe oɗon gandi ɗum ɓurno ko affaire serpem ga ɗum fu ɗum no won duuɓi hande poɗɗidani ha hande ɗum ne dogue e dow muɗum joni ko Soni Ba hocci hen eyo to Soni Ba hocci hen ɗo ko yimɓeɓe foof ponno immodade ɓe dardo lawol gotol tawi wona tan neɗɗo ene daro tan ko hoore muɗum daronto tan walla daro ha ɓoyne ene wadde tan hokke négociation fokkide fe France walla feeto tan hokke nekal muɗum ha reedu muɗum heewa tan wiya onon e bone moɗon jaafoɗon noon toɓɓere ko toɓɓere amen somi juuti hen on wiyata on jarama. A jarama Yero Souleymane Diallo hay so tawi mboɗo jogui caɗele seeɗa wawde famde ko yiiɗi jopade ko en tout cas ene metti famde gay vraiment ko manki famde elle c'est un peu personnel mataw ko yiiɗi wiide ko en wawi wade foof tan en jettimo en jarnima ko toon to Waali Diallo noddirte no erorto en walla heɗorto en koye Hunare FM la 104.9 Piindi espace FM toon to Skype walla 78 158 81 05 Mohamed Sall jaɓɓon jetti. Assalamu aleykum Guiɗo. Allo. Il faut gusta keɗortoɗa ko musidɗo walla taw koye télévision darta goɗɗoɗa. Oh là là, retour en mba nandirde makko yaafo en 78 158 81 05 so tawi a naati a ñifat télévision walla goɗɗoɗa walla gustani ha takka so tawi ko radio aussi ko pareil. Mohamed Sall elle won goɗɗo jettiɗo ƴeewen. Assalamu aleykum. Bisimilla. Allo. Ba. Bisimilla Guiɗo. Mamoy Fall. Mbimi ko min Mamoy Fall maaleykum salam. Mamoy Fall Matam. Radio Danma FM. Directeur Danma FM bisimilla ma Fall. Bisimilla Fall. Merci grand mi salmini mi yettima mi jarnimama invitation occasion de kuɗa sukaɓe tigi jarama kamɓe fof aussi mbaɗa salminade combat moɓe goni o e gueɗal ɗimmal ngal aussi ko mboɗo wawi haalde hen e toɓɓere he kadi mbiɗa yiiɗi haalde hen konguɗi ɗiɗi bisimilla toɓɓere adande nde ɗum ɗo wona combat mabɓe kamɓe sukaɓeɓe tan fonno wonde fonno wonde ko combat région de Matam fof parce qu'on ne peut pas accepter que une entreprise privée ene waɗa exploité terre meɗen leyɗele meɗen sans aussi que wadde satisfaction besoin population population ne namni ko droit mum en mbi décret présidentiel un décret mo ganduɗa ko permis d' exploitation jamirɗo yoɓe mbaɗ exploité kamɓe ɓe jogui ko deux décret walla deux permis ɓe jogui ko permis d' exploitation et de permis de recherche manam eɓe gasto en même temps eɓe jiiloto phosphade woni e diwan foti hay goto anda to ɓe jogori haadde donc ɓayde hay goto anda to ɓe jogori haadde eɓe mbawi arde e galle ma eɓe mbawi arde e guesa ma donc on ɗon décret mbaɗɗoɓe autorisé yoɓe mbaɗ exploité notaire on ɗon décret président e hoore muɗum e état o ɗon combat o ko combat entre état e SOMIVA fonno wonde no woɗi ko foti wonde ko SOMIVA foti wadde ko ɗum ko état fonno darade haaɓe mbaɗa ɗum haaje juuɗe mabɓe tigi wona tan ɗaldede ɓe population tan eɓe mbaɗa ɗumen manipulé no ɓe mbelira mi haalnoon SOMIVA ko entreprise mawɗo mi haalno mon gueɗiɗi hay état e hoorumum suusaɓe par ce que hannde hay ministre goto suusa haalden hay préfet goto suusa haalden hay maire goto suusa ƴettude combat o wi ene waɗa ɗum porté bien vrai que eɓe jogui des outils ɗi ngannduɗa très performant et aussi très dangereux par ce que hannde an ɗo woni source ma ɗo kamɓe ɓe dépassé ɗon an kaldata koye men en tant que étudiant
kamɓe ɓe kaalata traitement président de la république donc an hannde a wawa habde maɓɓe par ce que combat ma to foti iwrata ɗum iwta ko laamu hannde enen combat men hannde fonɗen habde ko nos autorité no gouverne hannde ko ɓen foɗɗen habde par ce que enen ko ɓen mbaɗi en tayle entre enen e somiva ene woodi somiva finani tan addi hoore mum somiva finani tan ne waɗa ko weli ɗum par ce que so tawi wiyama indemnisation des terres a wawi wiide heɓa guesa neɗɗo mbiya ko ɗum ɗo jaɓanumaki état jooɗo ene yeeɓa ɗum c'est ça a wawa wiide oɗo étudiant ko min foti wadde mo situationné et puis c'est le droit ko koɗo wi noon ɓayde ko koɗo wi noon wonde so tawi aɗa waɗa exploité e kala ko mbawɗa wadde exploité e won ɗum zone ya waɗa subventionné l' éducation santé et environnement e ko heddi ko heddi ko fawi hen ko fof noon état aussi so tawi darima ene yeeɓa hannde sacrifice no chers étudiants durant des années ɓe ganduɗa hannde ha jettima ɗo jettiɗo à cause de mal entendu gonɗo entre le semiva et les paysans ɗum holno jogori won mbaade jiiɓoto kono fal donc nden ɗon yitere état jooɗi enen ndaar haa ko bonatno bona immo no waɗa intervention min mbiɗa wawi wiide sukaɓeɓe so tawi woni entre mon e somiva on jogorani nandir on jogorani famodir on jogorani jooɗe mieux vaut retourner dans vos états mieux vaut retourner dans vos localités et préparer vous une combat mo ganduɗa pacifique namno ɗon droit mum so jari sah s'il le faut sah somiva arrête exploitation mum population fouko foof jagga hen par ce que hannde Fouta jogii heen tan ko onon sabi seeɗa appartement ji mum joɓeteeɗi ɗi ko ɗum tan ko Fouta jogii heen ko heddi nokku fof alaa toɓe ndari heen ko noon Mamoy a jarama monsieur le directeur merci monsieur Fall andi hen ko heewi maintenant ko deuxième point mo jinnimi haalde o monsieur Anne jaafoɗon mi yiɗa juutnaade ɓogon mais aussi toɓɓere nde naamni ɗum toɓɓere nde naamni ɗum hannde kamɓe sukaaɓe ɗo ɓe ngoni ɗo hannde premier handicap mo ɓe jogii pourquoi ɓe mbawa yiide notre ministre Daouda Dia pourquoi ko namdal ko namdal walla ko namdal min namdimo so a jaɓato o kañumino jam so aɗa andi yiide ministre wona yiidema walla yiidemi wona mi yiiɗi yiide ministre am mi yi ministre de non wona pourquoi ministre fonno arde yiiɗon hannde ni par ce que oɗo combat eyyi ɗon ne wawi wonde sa ƴeewima namdal ngal foti faade koye ministre e hoore muɗum jinni wiide le ministre même hannde o fotani jooɗade oɗon sukaɓeɓen donc dañde makko audience parce que il le sait très bien oɗo probléme omo anndi ɗum no yaari c'est ça a jarama monsieur Fall par ce que deuxième mi jofna tan je termine malgré mi koye ɓoggol ngol min jinmi wiide sukaɓe combat maɓɓe o soɓe kuccu e Ndakaaru walla e ministre uji walla e député ji walla e woɓɓe yoɓe jippo sur le terrain to exploitation wonti ɓe jippo ɗon ko ɗum combat o gasata dow ok mi salmini mi juurima on jaafoɗon jarama hakke ala jarama monsieur Fall Mamoy Fall directeur Danema FM gandiraɗo tigui vraiment kamne darade manam daranade diwan o à chaque fois so naati eɗen dokkamo lowre yanje pour o wawa yewtande en ko yewti ko e toɓɓere nde gadduɗen e kala e saaha surtout honɗe e toɓɓe 78 158 81 05 bisimilla assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullah hol musidɗo hoto noddirta o ko général toubab sy horko jeere c'est général armé walla orko jeere c'est toubab sy aynumadi c'est pas orko jeere c'est général toubab sy aynumadi bisimilla ma sy ko adi fof min calmini on kadi min juurima on min ñaagini mon Allah moƴƴere no feewi kadi e hettade jewte moon baɗɗe fayide e kala saaha taw kadi ko findinde renndo ngo e famminde renndo ngo kono kadi huppitinde renndo ngo aussi e jeefinde renndo ngo e kala saaha ɗum kadi hamin jarno on no feewi jarama si min keɗima kadi yewtere gaddon hannde de kadi machallah miñiraɓe men ɓeeɗon walla giɗiraɓe men walla mawniraɓe men wonɓe ɗon enen goyto goƴe mumen wona goƴe maɓɓe ko goƴe meɗen ko fodde maɓɓe ɓe goni e wadde neɗɗo so tawi woni wadde e fodde muɗum foti ko wallede sembine
wallite ko ɗum ɗon foti wonde sabu eɗen ndaara phosphate moɓe kaalato e baŋnge salaire aji fonnooɗi yoɓeede baŋnge location ŋaaji to ɓe nguuri walla to ɓe ngoni to ngannduɗaa ko ɗoon ɓe janngata ɓe daña pinal maɓɓe ɓe daña ganndal maɓɓe ɓe daña ngattam maɓɓe waawde janngo naftude leydi ndi ɓeeɗon ko fotɓe walleede sembineede kala sahaa nde ɗon darnde noon ko darnde laamu ngu taw adii wonde darnde maɓɓe taw adii woodde so gasii darnde leydi ndi ne suyaama leydi ndi ko laamu ngu to ɓe nangi ɗo yo ɓe nanngu ɗon haa tiiɗa sabu phosphate mo Ndenndori walla phosphate mo Matam ko ngaluuji meeɗen gittiteeɗi ɗo ene paara caggal leyɗeele taw kadi nawooɓe nawa janngo ɗum kuutoroyo walla ene nguurtoya ene nguurniro heen ɓesguji mumen taw enen ɓesguji men nan ɗo fodde mum ene foti yaltineede heɓaaka ɗum ɗon vraiment wonaa goonga kala ko wonaa goonga noon ko goonga ɓuri ɗum ɗon no mbiyeten tan fodde to ɓe nangi ɗo yo ɓe nanngu ɗon haa tiiɗa ɓe mbaawa yoltude hujje maɓɓe ɗum ɗon foti wonde fodde maɓɓe kala sahaa kadi woto neɗɗo gooto wii ene sembina ɓe ngam ruttindeɓe caggal e oɗon combat sabu haɓe jogii wallidiiɓe sabu sen mbi région Matam walla département Kanel eɗen nganndi conseil départemental nan ɗo maire uji cuñooji e ndeer département Kanel nan ɗo ɗum noon ko combat maɓɓe fonnoo wonde ɓe nanngana sukaaɓe ɓe ɓe jettin ɗum perdina phosphate oɗo ko phosphate men ko phosphate leydi meɗen kala ko dañɗen e ko donkuɗen tinɗen balle suwa men ɗo no guurdi ɗum ɗon cikkuma e gooto e maɓɓe fotaani hulde haalde ɗum ɗon jarama si ko noon oɗon jarno oɗon jaafo so tawi on koñen sawtango monsieur le général toubab si toon to ayno maari en calminima en beltanimomo kankone Piindi espace FM hannde Skype Oumar Oumar wiyeɗoma to toon hannde ne manqui rewade donc ƴetten wonɓe ga e numéro ɓe monsieur le président jabbun jettiɗo assalamu aleykum gueɗo waaleykum salam monsieur président no mbaɗɗa aɗa selli salminama juurama o ko musidɗo moon Samba Moussa an min beltima e intervention ngaji mo mbaɗɗon ɗo ɗi a weltanama no fewi sidi an kadi amin jetta on e état d' esprit mo jartono hunde fof ko haqqilantagal yarte kono noon alay sago noon so wonto yettoto ko wajiɓe mbi ko hunde gasata dow hunde nde ko to lesto to poussiére o to gomborɗe ɗe jerwete to lacciri ndi ittete hen addegaɗo o toon jaaton ha toon e nder 24 heures son bolki ɗum gueɗɗe fof deglat par ce que sa ƴeewi hande to somiva no exploitation no yarata ni ko manque de respect sa e localité ji meɗen ɗi malgré won certaines personnes tan nanɗon ko intérêt ji koye mumen jooɗi posuji mumen oɗo won waali jalnaji goto ko ɗum yiiɗi haalde mataw ene ronki mi anda hulde won certaines personnes nanɗon guila éliji men ko complice ko ɓen tan dokkate kaalisal seeɗa mbaɗa posuji mumen gondaka ñawoɓe hen gondaka liggoroɓe hen gondaka wuurɓe hen gonda hay ko diwan o fonno hebde ko hay ɗum ɓe keɓani ɗum ɗo somiɓe hannde ko heɓata ko gañoto ko pendant des années ha joni hay won wonɓe ɗon hay salaire uji muɗum keɓani kala kadi ko muusiɓe ɓe guittata e mawɓe ɓe ala kamɓe so koye base o koye liggoro mineur koye ɓen ɓe taƴat salaire uji mumen ko ɓen ɓe suspendata ko ngannduɗaa hay 15 en ko waɗatno jooni ko 3 jours ɗum ko manque de respect total e localité ji ɗi wallahi mi annda ni ɗum holno siforto Allah jarama on jarama seydi an ko mawniraɗo en beltanimomo ko ɗo yoofo noddata siki kala en beltanimomo no fewi ƴetten dernier auditeur normalement waktu huuɓi e 78 158 81 05 Mouhamed Sall Diabon jetti assalamu aleykum allo Diop sawa no mbaɗɗa aɗa selli Diop salmina Diop ɗinnam hol musidɗo Adama Diop hayr law ceerno Adama bisimilla ma e Piindi TV aɗana en direct allo bisimilla so tawi sa ñifani radio ngo en pamdirta walla goɗɗoɗa carrément sona ɗum en nandirta ne waɗi déclenche mawɗo salminima seydi an bisimilla ndila an bisimilla mbaɗon tambere bisimilla amin keɗima waktu o ko joni min calmini on min juurima min kaɗaki radio de Diop ko telfongol kettoni mbaɗon tambere jam fin toon
en mbawata nandirde makko te waktu huuɓi ɗum noon anje ñamde waktu janano ko ɗo ma rombaydirten en jafnima bandiraɓe won wonan ɓen toon to banggue télévision mbaɗi commentaire uji ha kewi sikki ala ko commentaire uji encouragement aji e calminali e weltanade on aussi e darde moɗon nde wiide kadi aussi eɓe gondi e moɗon eɓene caggal Allah caggal moɗon ɗum noon ko nelal ngal ganduɗa ngal en mbawi ɗum yettinde on holko ngol mbaynortoɗa Mouhamed Sall waktu timmi. Merci monsieur Anne, merci les auditeurs. Je profite de l'occasion pour inviter aussi Fourankoɓe fof e combat he, pour inviter Kanel naɓe département e combat he, et aussi inviter ɓe kadi aussi e fannu goɗɗo, c'est-à-dire en tant que président America amin mbaɗa organiser des 72 heures socio-culturelles tonto Kanel les 4, 5 et 6 janvier. Et pareil que le directeur de l'hôpital Dalal Jamm, M. Moussa Samdaf, que je salue de passage, qui a vraiment mis le paquet pour que tout Foura Wawa renoude tonto Kanel. Et la marraine, Mme Atia Mamoudou Diallo, adjointe au maire. Donc, ko wana dum ko aussi, odon bismeron no fewi. Anne kedi monsieur Anne, nous serons vraiment ravis. Inviter ma Kanel, ngara Kanel, njia Kanel, mbada partager des moments de communion avec Kanel Nabe. Mes chers étudiants, mes chers frères et sœurs, ngandé que vous avez porté vos choix sur des personnes très responsables et ngandanda koyma aussi se sacrifieront pour que intérêt mon odon wa de sauver. Gardez espoir et comptez sur nous, inchallah on fera l'essentiel. Comme message, patam le mitch. Monsieur le président, comme merci beaucoup monsieur Anne. Min kam nuire bernotomi tan ko pour wadde cri de cœur kadi ko mbiyatamo lancer un appel solennel nire via le président de la république, via le ministre des mines, andinde ɓe tan nire les étudiants du département de Kanel ont besoin de les étudiants du département de Kanel ene cohli autorité ji mum e nire jinnaɓe mum par ce que cadre éducation ene yaaji waɗi ko parent waɗi ko professeur waɗi ko étudiant donc noon ɓeɗon foof hannde min namdiɓe ko nire dans l'unité ko Allah newnan aussi nire situation wawa réglude nire e nder ɗum ɗon ko ɗum ɗon tan min joguino yettinde on kadi jarnade vraiment no wiyete tawmamo gokkuɗa min de passage pour hebde ɗo avec monsieur Djibi Dieng kadi aussi baɗɗo facilité no wiyete hannde a garala men ɗo e anne kadi aussi monsieur le président monsieur Anne e ñagade kodi aussi la population de Unare kañumne aussi nde wattaren hakkille no feewi et aussi la population nere en général du département de Kanel eɓe gandu no wiyete sukaɓe maɓe goni koye caɗele mi ñaagui tan no wiyete nde Allah newnantimɓe ha gasa e dow jaam ko ɗum ɗon tan e weltanade on aussi no feewi e jarnade on no mbawɗon hakkude min hamin ketto amin mbawa woyrade goƴaji amen tigui a jarama Abou Sall ko président CDK ko noon kadi Mouhamed Sall sa ala ko ɓeyta hen fof timmi quoi d'accord wona on jarama yo en tout cas yo Allah hokku won sagoji mon Allah watta télé ɗe taw ko télé mawɗe hande ha ɓuura TFM en par ce que aduna mom fof ko seese donc ñagoɗen jomiraɗo subhanahu wa taala rek yataw so nden heedi taw oɗon guuri oɗon celli oɗon gone forme taw oɗon jogo fierté kadi wiide aussi ko onon ne puɗɗi oɗo ɗum ɗo par ce que ko no mbimini rek ken fulɓe kala to fierté men woni il faut ko jaggenen ha tiiɗe hande ko fierté vraiment yiide on oɗon mbaɗa actionné e ɗeɗo gueɗe en tout cas yo Allah wallu bon vent et bonne continuation. Merci beaucoup on jarama onon ni Mouhamed Sall wondude Abou Sall hande noon kam mboɗa andi maboɓe mbiyata komi toñi ɗumen par ce que ko salsalɓe ɓolɓe gone plateau kono noon ko noon tan ɗum noon ko noon tan sikki ala no mbimi ni so Allah jaaɓi ko fayi arde ma en bismo ɗo ɓen joomen leyɗele en toon to Hammadi Hunare ɓen mawɓe ardiɓe on nokku Somiva inchallahu rabbi ɓe kalana en nden saɗede tigui jibinde ɗe caɗele cariɗe e ɓeɗo étudiant ji élevé ɓe ressortissant ji du département de Kanel ha saabi hande o ina goni e jamma mo wetani no mbiɗen ni en jogori yaltinede koɗorɗo mumen no wawi wonde fo eɗen ñaago Allah nde ɗum ɓurata rewde lawol kono kadi eɗen eero ɓen ɓe ganduɗa ko 3 communes taariɗe on ɗon nokku Somiva woni Hunare Ndendori e Horkoƴere nde maire uji mumen kala gummoto daro yaadude hen e président conseil départemental ɓe darno ɗi étudiant ji nde tawno département o ala ko wona ɗiɗo étudiant ji kadi jonjoni Mamoy Fall haali département o ala ko wawi dañde e on ɗon exploitation du phosphate so wona ko arata ko ga e jobdi ɓen ɗon janggoɓe gayɓe to banggue étudiant ji département o wadde ɗum ɗon so tawi hande yeehi hay ko dañeteno seeɗa ko aussi nana hoolte nana itte
nana haade ene moƴƴi vraiment darde nde fof wono wotere département fof waɗa haɓɓere pourquoi pas ni région de Matam fof waɗa haɓɓere e on tuma nanggodana ɗiɗo étudiant ji ɗi ganduɗa hande nana goni e kaya mbeya kamɓe gonno hoɓɓe men en jettiɓe ko yewti e garal mabɓe ɗo law tawtorede oɗo émission matinal Piindi radio walla mbiyen Piindi Olel Piindi subaka en jetti Oumar Diop to banggue karallagal radio to banggue régie télévisé woni toon ko Oumar Diobbo Sow kono ɗum caméra ji ko Djibi Dieng to banggue réalisation manam e coordination ko Ali Fall en jetti moni kala en jarni moni kala adi moni Olel ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi oɗon jogdi adi radio Adama Diop mine moon to banggue présentation Olel ko alkamisa so Allahu lamɗo jaaɓi yo en gone jaam nangodiri funnange irnangere woy worgon nde diaspora nani Olel Piindi subaka law noon bandamar yetto Olel Piindi subaka law ceera e kumpa